Sakiraaɓe on mbiyete jam ko jam wiyete moɗon guiɗo mo minimum Ibrahima Gakum mo Teningu wurata Yaali Baba. Hande wari waɗande mo vidéo so Allah jaɓi inchallah. Hande giɗa men ɓe fu ceeto ɓe jii en jaari so Allah jaɓi inchallah. Hewɓe en jiiɗa eɗen gollida. Hande en gaɗan vidéo gaɗen jaabuɗen lamdol jokkongol so Allah jaɓi inchallah. Joni en gattan wadde vidéo ji so Allah jaɓi. Gorko danejo far pullo wana arabu de wana arabu mi wonta arabu kadi wonta pullo mi wana tubako pullo e pullo arabu e arabu tubako e tubako enen ko e fulɓe inchallah ɓengal fulfulde kaldi kamɓe kadi ɗelle maɓɓe ɗe ɓe kalta sakike men jopp landike haala o vidéo omoni sarapan pagi bangura sarapan paginya dengan baut yang sebesar ini. Gorko ana ɓama pontiji e janɗe omo waɗa hunko makko omo ñaama joppu yalo on ɗum worri way ande mo no ngoodi mais ande ɗe ngala nafa kadi ande ɗe pene ɓuri hewde muɗum illa gonga muɗum ko kollata yimɓe guite mum ɗe ko kañum eko woodi ko atan walda ndeno ɗum yo fenande noon sona min mi janngino leydi 2015 nde gonnomi e jande Qur'ana 2013 14 15 leydi duuɓi tati mbiɗa waɗanno ɗum sukaɓe ɓe kawtimi ley jande ɓe fof no andi wonɓe jeydami hen fayi wuuro jaati mbiɗa ɓamanno laam mi waɗa hunkam mi ƴakka fa laam o ɗata mi tuutta kono a moɗata aya Qur'ana waɗirte noon aya no wiye haza ifkun qadima janggo Qur'ana an andi ɓamanno mesalal so mbami mesalal ngal mi waɗanno ngal ɗo mi yaltinira ngal ga tewe barmani min baggaɗi ha o qissa ha o fuumi ha ɗum waɗirte meɗen ande ɗe gana nafoje en janginta ɗen en jammi mi jangata ɗum kasi mi jangita ɗum neɗɗo si nafa wala e majjum ɓeydata leñol yaade yeeso hande gongaraɗe ɗe won nafoje yimɓe ɗe aduna o fu gollirta hande e vidéo momo landi o kulle ɗiɗi noon gotel ngel ni chinois yana moƴƴina ɗum no woodi fay min so mbiɗa jogino moyen mum hande mi moƴƴina mbiɗa andi moƴƴinirte sokola ngaji ana mbawi moƴƴinede yorne fa gasa waɗe hono jandi ni appel ngaji fa vidéo mi ottino ɓe mbawi moƴƴinde sokola ngaji gaɗe hono janɗe no callalal ni moƴƴine fa moƴƴa so yi tan a wiya jandi kañe pontiji muɗum mais te wona pontir ɗum wona jandi te ɗum sokola noon walla bisque so ɓe ɓami joni ɓe ɓaman vidéo tewe pontiji normal ɗi jaati joƴine hunde nana ɗi caata nana voix o ɓe ɓaman o voix ɓe itta ɗon ɗo ɓe gadda pontiji ɗi gana gonga ɗi jiya jomum ɓama pontiji ɗi waɗa assiette fa nana ɗiɗi caata hono jandi satirta ni ɓama jomum waɗa hunko mo hedda ana ñaama ana moɗa mais wona pontiri ko kalmi joni ko anduɓe ana andi mais wona yimɓe fof peran ɗum ayyo ɗiɗo ɓe du caméra ana wawi moƴƴinde hunde te wona nonde worri ayyo surtout application an ton application omo golla ɗum sanne fenani mo waɗan ɗum gonga fa a wawa so wona moƴƴine yeeso ma a wawa famde ɗum golle jinna mori ɗum wona gandal nafowal kala jiyaɗo biyaɗo ana wawi ɗum fa tawan miskina ko daaro warde ɗum en fof eɗen andi aduna o fof leyɗe men ɗe ɓuuri tampude leyɗe men ɗe ɓuuri wawde ɗin golleji miɗi gana gonga ɗum fenani ɓaleere kirim kadi ngal andal ngal nafata en wala wona andal nafowal pulako inchallah foti janggueɗe ande joppede banggue ƴeewen ande nafoje gaɗɗe aduna o fof développé ɗe janggen ɗe keɓen ɗe mbawi gollira so Allah jaɓi inchallah o message joguimi hande fatinde moɗon hertanade les groupes men la science o ayo jonno vidéo men o miɗen sikki tan tawi ɗum hunde nafoore pulako fu noon oɗon mbawi ɓettindemo yaade yeeso basi fu waɗa hen ka jarnade groupe men o fotano mbowirɗen ni groupe men whatsapp o yo jokkodire numéro men o 76 76 41 81 gaɗa vocal mbiya aɗa yiɗi nadde groupe o min kalni condition ngal groupe o machallah